Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaaɓe janngiyankoɓe, ene wayno kadi en garti e windande men hannde. En mbino ɗo wiyete ko limto Pulaar yawngo. Aan puɗɗotooɗo keso mbaasa heppude e heñaade. Wadde Allah wallino on kollama masɗe Pulaar mawɗe ɗe. Ɗum heedi bange koɗe joyi. Allah wallino on kollama masɗe Pulaar tokose ɗe pooɗani ɗe ko joyi. On kollama mawɗe ɗe pooɗani ko joyi. Tokose ɗe pooɗani ko joyi. Hande noon eɗen kollira e windande goo ha joni gonɗen. Honno en jaltani ko jangete ko taw. Ɗum saabi fof no winda hen goo. Masɗe Pulaar mawɗe ɗe on jii ko goo winda hen. Ɗo tokose ɗe ko goo winda hen. Ɗo poole ɗe ko goo winda. Wonno ko windande ko wootere tan. Waɗa noon pecce ha jawa ɗum famde, mbawa ɗum serdude waɗa waddada ni. Wadde a jangino a gooto o, wadde a faami sa yiɗi fodde holno mbatta. Oɗo a gooto mo jangunoɗa o, ɓeyda hen a goɗɗo sara makko, natta wiyede holno mbiyata, pooɗa mbiya ayde hankadi a andi no foɗirte ko jangete e poɗɗo ko ni foti ari ardi. Ma yino goɗɗum jiyaɗo mawɗo o ene wondi tokoso yaltani podgal ko tan woni ɗon. Ɗone ko goto wonno a yiɗi fodde ɓeyduɗa goɗɗo sara makko ɓe nandi ɓe takkodiri addira ko ha ganda ko podgal ko ni waɗirte. Wadde mbiyata ko aya fooɗi. Saha noon jiya mawɗo o wona ɗo tokoso ɓe ɗakkodira ittani ko ɗone ko goto wonno a ɓeydi hen goɗɗo ɓe ɗakkodiri ko ha ganda no foɗirte o. Wadde mbiyata ko saha noon jiya oɗo tokoso o, mawɗo o wona ɗo, tokoso on ɗo ɓe ndewodira ittani ko on saha noon garana tokoso o so goto ka jiɗɗo fodde ɓeydi hen goɗɗo ɓe ɗakkodira mbiya saha noon mawɗo o ado tokoso o rewa hen ittani ko podgal mbiya ko goto wonno fooɗani ka jiɗɗo fodde ɓeydu hen goɗɗo sara makko ɓe ɗakkodira mbiya saha noon jiya mawɗo o ado tokoso o rewa hen ittani ko wadde ko ni foɗirte masɗe Pulaar ɗe ko joyi. Ko ni tan ɗe foɗirte. Hankadi ganda sa yiɗi fodde o ɗiɗi mbaɗata mbiya sa yiɗi fodde o ɗiɗi mbaɗata mbiya sa yiɗi fodde o ɗiɗi mbaɗata nde mbawa wiide soko o jiɗɗa fodde wat ɗiɗi mbiya so o jiɗɗa fodde wat ɗiɗi mbiya wadde ngal ɗo alluwal gandirta no foɗirte masɗe ma ko joyi tan pooɗoje. Sabu a hollanoma mawɗe ɗe koɗe joyi, a holno tokose ɗe ko joyi, wadde pooɗoje ko joyi tan. Tabu teskede yaltani teskede yaltani teskede yaltani teskede yaltani
teskede yaltani u holko seeri ɗum alluwa men gadal ngal janganogal ngal ko a mawɗo jangunoɗa toon e i mawɗo e mawɗo e o mawɗo e u mawɗo windana ɗimmere nde janguɗa toon ko a tokoso e i tokoso e tokoso e o tokoso e u tokoso ndeɗo windana takkitino noon ko hen jangata a fooɗi mbiya i a fooɗi mbiya ay a fooɗi mbiya o ay a fooɗi ay mbiya o a fooɗi ko ni fooɗirte ɗo so ɗiggi hankadi andu a serti e majjere masɗe pular mawɗe ɗe ganda a serti e majjere masɗe pular tokose ɗe ganda hankadi a serti e masɗe pular poɗoje ɗe hankadi a wonti ganduɗo masɗe pular mawɗe hankadi a wonti ganduɗo masɗe pular daɓɓe hankadi a wonti ganduɗo masɗe pular poɗirte hankadi a wawi andude hankadi masɗe ɗe a gayni ko wiyete masɗe hankadi natoyta ko heddi e wiyeede ko masete ko se ngari ngol laawol noon ndendinen ɗe laawol gotol ɗe ɓallo hakkille ma o mbawa ɗum andude ko ɗum fof jangunomi mi seeta e ɗeɗo majjaran kadi mi wonta gando bindi hoko wiyete gando bindi ganda ko bindata sa yami windu a mawɗo ma windu sa yami ya windu i mawɗo hankadi ma windu sa yami ya windu e mawɗo hankadi ma windu sa yami ya windu o mawɗo hankadi ma windu sa yami ya windu u mawɗo hankadi ma windu sa wiyama ya windu a tokoso ma windu sa wiyama ya windu i tokoso ma windu sa wiyama ya windu e tokoso ma windu sa wiyama ya windu o tokoso ma windu sa wiyama ya windu u tokoso ma windu sa wiyama ya foɗɗum ma windu sabu ma andu ko a no foɗirte nani ma andu no i foɗirte nani ma andu no e foɗirte nani ma andu no o foɗirte nani ma andu no u foɗirte nani hankadi ala ko woni ɗo ko nandani so a wonno ko goto ɗo wonti ɗiɗi ɗum addi wiya poodde wiya a ɗo ko i goto wonno addi wiya yo food wonti ɗiɗi mbiya i ɗo ko e wonno ɗo goɗɗo ɓeydi hen ko ha ganda ko podgal mbiya ɗo wonno ko o goto wonno ɗo goɗɗo ɓeydi hen ko holludema koko foɗata wadde mbiya o wonno ko gotol u gongal ɓeydi hen jangintuma koko foɗete wadde mi anda kala ko jimina wayni ko podgal no wiyete a wadde mi anda kala ko wayni ko podgal ene wiye i wadde mi anda kala ko wayni ko podgal ene wiye wadde mi anda kala ko wayni ko podgal ene wiye o wadde mi anda kala ko wayni ko podgal ene wiye u hankadi mi serti ko wiyete masɗe pular poɗɗe walla wiye durtaɗe ɓe mbiye masɗe pular mawɗe ɓe mbiye masɗe pular tokose ɓe mbiye masɗe pular poɗɗe ɓe mbiye durtaɗe ɓe mbiye daɓɓe so yama daɓɓe tan ko a i e o u so yama durtaɗe mbiya a i e o u gasi sa yama mawɗe ɗe a hollama tokose ɗe a hollama ko fooɗi ko a hollama gasi a hollama a yiti ƴetta kuɗol ma e karne ma mbañotoɗa janga hankadi so jangoɓe ne lime an a jeyama e janguɓe teskede andi hankadi masɗe pular mawɗe ɗe
hankadi teskede a andi masɗe pular tokose ɗe teskede hankadi a andi masɗe pular poɗɗe ɗe hankadi a wonti gando on bange anne wodi ko ganduɗa wana wadde joni noon ƴettu kuɗol ma e karne ma mbañiroɗa masɗe ma pular poɗɗe ɗe sa namdama no ɗe poti wiyeten ko ɗe 5 wiyeten ko ɗe 5 liman min mbiya a i e o u heddi noon masɗe ɗe ala tan ko ni rewondirta ala ane ado ine ado ene ado one ado une ado no andorto saɗa windoya mayi saha jiya heeda yeeso saha jiya heeda caggal saha jiya lombo ɗe tan gonata e jangde janggo kala ko jangata ɗe so natani hen andu ko jangata ko jangotako ay ɗo joni no mbiɗen ɗo limto ay i nan toon naati ay ɗo o nan ɗo naati ɗum saabi limto ngo jangi ay mbiɗa ɗo pular ay u o naati ɗo ay a o naati ɗo ay no wiya ɗo yawugo ay a o naati ɗo ay o naati ga ay no wiya ɗo an ay a o naati ɗo nde wiya ɗo puɗɗo toɗo ay u o naati ɗo ay o naati ɗo ay o naati ɗo ay o naati ɗo nde wiya keso ay e naati ɗo ay o naati ɗo nde mbiya mbasa ay a naati ɗo ay a naati ɗo heppude ay e naati ɗo ay u o naati ɗo ay e o naati ɗo ay e o ari ɗo e heñade ay e naati ɗo ay a naati ɗo ay i e naati ɗo kono ayɗi ndewndirani wadde jangde nde teskuye nati namdoto ko jiɗɗa windude ko hadama windude hakkille ma gardinta ndendina ko jiɗɗa windude ko taw ene yaadi ko jiɗɗa haalde ko wona kaala ha gayna binda ka haalani ko kalɗa ko yo nandu ko binduɗa ko bindol e haala jadata sa haali konngol no kaalirɗa ngol ni ma woni ngol fooɗani mbasa fodde ma woni kongol poɗgol pooɗa ma woni ko sidde cidda walla siddani mbasa siddude ɗo haaɗi ɗum ɗa sidda ɗum ɗa wasa siddude ɗum ɗa fooɗa ɗum ɗa wasa fodde wadde an kaalowo e nder haala ma he so tawi haala ka fooɗi wadde bindi ɗi ɗo fooɗi ɗo yo fooɗ ko kalɗa ko fooɗani mbasa fodde so haali siddi wadde bindol ngol yo siddu kala tan no kaalirɗa kono bindirta hoto won bindol ngol e haala ka mbasa yaadude nanda yaada sa wi argaay ɗum kalɗa ɗum bindata sa wi jooɗo ko kalɗa ko ɗum bindata wona mbiya jooɗo binda daro mbiya daro binda jooɗo ala ko kalɗa ko yalte ɗemgal ma ko ɗum bindata sa kadi a waɗama fido ko haala ko ɗum bindata sa yama windu jooɗo ɗum bindata wona mbiɗa windu jooɗo jaaha binda darade sa wiyama ya windu tukkade jaaha binda tukkitade ala saɗa jangine ko jangguino haalata ko ɗum bindata an noon kadi sa woni keeriɗo an goto e hoorema aɗa ekkito bindol ƴeew ko kalata ko nanda ko bindata ko ni foti kadi ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañiro ɗon jangon ɗigga hankkadi on certi e majjere masɗe pular mawɗe hankkadi on certi e masɗe pular daɓɓe hankkadi on certi e masɗe pular poɗɗe ɗum tan janggate e masɗe he on gayni ɗum hankkadi on dursi oɗo banggue keddoɗo noon ko masoyte ko ɗum ne ko banggue heedi no ga waɗa ha wawani kadi mbatta noon ha mbawa ko heddi ko wonta kadi a wonti gando masɗe a wonti gando ko masete hankkadi kala ko jiɗɗa windude binda hankkadi kala ko binda jangga ɗum noon
heɓorto koye muñde e waasa heppude janga winda jangde e bindol jaadata jangde e bindol jaadata joni numéro mon nan ɗon 77 906 14 81 mbaɗon hen balle moɗon e jingere moɗon so Orange Money so Wave so Western Union mona gara mbaɗe hen balle ko balɗe ballatami hamin mbawa wallude on amin jiiɗi wallude on wadde ballire min nomin ballirta on hoto hay goto ɗaw hoore mum an gonɗo Facebook waɗa min hen ballal ma an gonɗo YouTube waɗa min hen ballal ma an gonɗo banggue goɗɗo a jangga hen a naftoro hen anne waɗa hen ballal ma sa debbo sa gorko sa suka sa mawɗo so tawi aɗa jangga aɗa naftoro hen nafa hen aɗa walla hen wallu hen aɗa jinga hen jinggu hen Dental Dina TV nani kala mo jeenoko hen waɗ abonné ma tawa toon ko janggano ko nan toon mofti aɗa janga aɗa walla aɗa janga aɗa wawa kadi aɗa walla jangde nde no ɓeydiri yaarude yeeso wadde windande mon goo kadi nani hankkadi en gayni masɗe Pulaar en kollama mawɗe ɗe en certi hen en kollama tokose ɗe en certi hen en kollama poɗɗe ɗe en certi hen heddi ko janggen binden mbawen naftoroɗen o ko musidɗo moɗon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kolo Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam